ɗo yarate en tant que artiste hande soko tawi a waɗanno ɓeto activité théâtre monde pular sa waɗi ɗum comparé par rapport ko ɓennuno ko e hande ɗo ɗo yarata to banggue ma no ɓe dillirta ni hande noɓe liggorto ni eywa to banggue téléji to banggue réseaux sociaux ji to banggue ni wadde mana spectacle uji sa waɗanno ɓeto hol résultat mo dokkata hen yimɓe est ce que ni yaari no foti ni yaarude walla hay sinno ne yaaha en waɗi manquement ji kewɗi to banggue e gartam to banggue ni e texte uji ɗi e hoore muɗum tindinore nde e hoore muɗum. eyyi Oumar won hen ene rewi lawol won hen rewan lawol par ce que enen ala ko joguiɗen sona culture men so tawi eɗen kollira culture men kollirten so tawi en goppi culture men en naati culture goɗɗo en mbi eɗen mbaɗa ɗum e pular tan en jani manam ko jiɗɗa wiide exactement eyyi jinmi wiide ko wona yimɓe wone scénario ji sa yeeɓi ɗum ma yi hen ko ganduɗa ina lulndi culture men par ce que enen gandirɗen ko gacce pullo hulat pullo hersat pullo rentoto anani so tawi noon ɗen ɗon gacce en natti holli ɗum minen somi juumani de par ce que mbaɗa sikki guila 90 fewde hande a faami de wona kecce nden puɗɗima e théâtre mais aɗa wawi yaade ƴeewoya caggal komin ɓami juude ko est ce que a meeɗi yiide hen ɗomin juui ko ganduɗa yadani e culture men walla so fawama ma fulɓe dañi hen gacce min jaɓata Oumar min mi meeɗi bar takkiɗo galle Nennelo en mi anda saɗa andi ɗum amin juyanno ɗon film goto cinéma jottimi nden wona hande no cukalel mbeɗa ɓorni jean goto e bodi goto longue manche jottimi tan réalisateur wala kiila sohla garmi o wi yomi nangganmo bouteille sangara mi daro ɗon mi nanggat tan mi daro ɗon mi halta haydara mbima a wawa dañde ɗum kamɓe fof ɓe dartini film o ɓuuri 1 heure temps ɓe kalda mbimi mi waɗani ɗum mbimi budu même budon rôle principal la joué jaafoɗon hay sinno ko rôle principal jouanmi mbimi nanggata bouteille sangara o mi daro ɗo par ce que mbaɗa jibini te komi mawno ɗum ɗon fof mbaɗa waɗa ɗum sorale holno nanirta woni hen yimɓe mbiyata sa woni artiste rôle fof mo dokkeɗa aɗa wawi joude bon ko rôle o tan jouɗa wona an holno nanirɗa ɗum an mais goto fof yiyande mum goto fof yiyande min de komi artiste a faami mais won ko dokkata kam mi jouata ɗum par ce que oto ɓe jejjit kadi théâtre ko image momtatako suko debbo juunoɗo appelo o ɓoyani haydara wonani hay duuɓi 4 walla 5 anani ɗo ɓiyum yaha école ɓe toñiri ɗum ha huɓɓi hoore mum wi ne warto par ce que wonɓe ganduɗa sa juyi noɓe jirumani aɗa juya ko noon ɓe jijirtuma te kadi neɗɗo ganduɗa tan ka jibini sukamma a anda goto foof hol imagination mo jogoto e ko mbatta ko so yi mawno yi a faami so joguima hen compréhension amalama so joga hen compréhension aɗa lora ɓiɓɓe ma taw ko jaɓaɗa ko jarani ɗum kadi kala ko mbawɗa wadde enen ko yaltani culture men aɗa wawi wadde mais ko yalti culture men min a wawa wadde feere hami juyanma ɗum taw koye pular mi jaɓata imagine hande somi darinomo jaggumi bouteille sangara o darimi hande neɗɗo wawi darani wi Sokhna Ba ko yaranno sangara hol jeddow ɗum sa yeddi tan ɓe nawonma ko var nani amon jogui bouteille sangara ñande hen hay boisson connoɗo e nder baaro mbimi komi yaafima te ko boisson minen wonno ɓeɗon fof min mbaɗa paye goto fof totta bouteille boisson mbimi yarta ɗum nde ɓe kaali nde ko waaji goto ummi wi baylen ko o wi culture makko jaɓata ɗum ote bonnanemo gurdam makko o jaɓani ƴeewe goɗɗo noon kadi calortomi ko heddi ko woni rôle uji sa totti kam ɗum mi juyantama ɗum par ce que enen jargol sangara jaafuɗon e konngol ngol e jeyde hoore mum oɗon gandi ko jinmi haalde ko jeyde hoore mum anani hay sen mbaɗi ɗum
inayi men ina waɗe kono wona culture men walla wona culture men kadi aɗa yiya hande théâtre par ce que mi wima théâtre ko findinde e hirjinde e andinde aɗa yiya mbaɗowo théâtre par ce que kala mbaɗowo ko boni e théâtre kala mbaɗowo ko boni ha yimɓe fof gandi hettina e rôle wadde ko boni a faami de feewo o foti ko wattinde dañde battane bonde so dañi battane bonde an jeeɓowo sa yi ɗum ma andu min de somi rewi ngol ɗo lawol ko ɗo battinto artiste ko neɗɗo mo ganduɗa dañowo yimɓe ha tengti noon e mbaɗowo film aji moni fof ma wi kaari mboɗo yidma so tawi yeehi ha yettima won nokkuji so tawi film aji ma gustima walla émission ngaji ma gustima e ko nandi hen ko nandi hen aɗa andi ko kalanmi ko beele ɗin fansuji ɗi joguinoɗa temedere fansi mana mo ganduɗa a ɗananta ko jamma ɗanata ko ñalawma téléphone aji cirri jamma e ñalawma kaari hamin jiɗma ko an tan min jeeɓata ko an tan beele ha hande aɗa waɗi aɗa maîtrise aɗa jaggi ɓen ɓe ganduɗa oɗon puɗɗodirno guila 90 ha ɗo yarate oɗon jaggodiri walla hewɓe hen caami ko heddi hen ko wona ko heewi eyyi aɗa andi rendo men ɓe hen jiiɗi ko star ɓe hen jiiɗi ko haalede ɓe hen jiiɗi ko jokkodirde kaari ne anda tan yen jokkodir mais ɓe hen ne jiiɗiri saabu Allah min ha ɗo guila puɗɗimi théâtre ha joni barke Mouhammed na waɗi yimɓam ɓe ganduɗa ha joni ina jaggimi ha joni ko mbarnanno kam ina mbarnami ɗum ha ɗo ɗo jaranten Allah hay subaka he na waɗi ɓe ganduɗa noon ɓe natti andude mi natti andude par ce que ko écran o ɓe jiyanno kam ɓe natti kam yiide écran o eɓe ɗaminino Sokhna Ba wi aha mi waɗi dédicace kaari walla mi waɗi dédicace kaari ɗum way kono radio tan nde gonmi nde Toɓe FM no foti yimɓe noddanno kam a haalanno law mi addanma liste o kamɓe fof mi rappelan maɓe hande hay goto noddata kam c'est parce que mi natti wonde radio mais ko enen mbay noon ko rendo men way noon a famatɓe kadi par ce que auditeur uji ɗi kamɓe fof koɓe gotum noddoɓe Oumar Dorkume ɓe noddata Sokhna Ba ɓe noddata Diary Sall ɓe noddata goɗɗo ɓe noddata goɗɗo koɓe gotum soɓe natti yiide Sokhna Ba Oumar Dorkume nan ɗon ɓe noddoya ɗum soɓe natti yiide Oumar Dorkume Marete Gagne nan ɗon ko noon tan